Ko an ittu oɗo jikku wonnan annen gila tan ngonɗa cukalel ha hande ha fuɗɗiɗa nena korka ko ma haalani hen haydara tan. Han? Korka ne muusi. Ley, ley. Kadi min tampiɗum komi hejjora. A hejjora? Ala ɗum ɗon noon mi haalanma ɗum ɗon kam moƴƴani. Min somi hirtima tan mi lelim. Ha weeti. Ala wasa hejjande moƴƴani. Minen joni kam yehiraɓe men pindinen kono. Mboɗo hejjo kono. Min mboɗo hejjo. Kono somi hejjima tan ko probléme dañanmi. Wima ɓernde nde suuma ɗum wona e sumde, wona e sumde ha mi daña caɗele. Min noon meɗen mi wattan tampine. Sa wi kadi a hejjora ɓe mbiya ala ɗum moƴƴani, ɗum ɗon ko sunna e farilla ka poɗɗo o hejjade, hejjade ndi ko lawol. So wona ummo e yarde ndiyam hayde ko Samba ñalani. Kono umma tan kadi ñaama lelo. Mi wawa. Mbiyami ɗum kene bonna ɗo e ngol. Ɗum ɗon noon ko caɗele. Welani. Kono wattu hakkille hoore ma noon. Ƴeew oɗon wajiɓe ngol, ƴeew hen ɓe. Hiŋaji. Enda ni to ɓe jentira. No ɓe mbano. Ɓe damba he cuuɗi men. No ɓe mbano ɓe mbayi haaju. Hande ɓe ɓuri bonde. Kono e soɗa wonde e bone. Ana sayi ɓe. Ɓe de mbaɗaka barke. Te mi haalama, banam gorko ɓe yugori lorde ɗum, ɓe lebta ɗum. Te on ko moƴƴo. Munu, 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 munu. Min mi meeɗa innde ɗum wona nofal goto. Kala ko ɓe kaali, ko ɗum jaggata. E mi haalatno. Kala ko ɓe mbi ko ni, wiyata ko noon. Gorko ma kay so arti, ene tampi. Yo gorko balliɗɗa ɗum. Kono deedar gay. Ay kaari waɗi ni. Ay kaari ari ɗo. Ay kaari ne wawi ñamde. Ay kaari rufi ɗo. Kaari bonni ɗo. Aɗa andi no astu ɓe gona ɓeydi galle. Naati gagal. Ɓe ɓeydata galle. Ha arte oɗo Hammadi. Allah. Aɗa andi oya kam, ko Hammadi wi so waɗi ni tan, On sellani. Kanko woni gamowo. Hammadi. An mbeɗa yiyani Hammadi an? Min mbeɗa majji Hammadi. Ayi Hammadi. Hammadi ko délinquant. Oh. Nde Abou Thiam ɗanni ɗo Abidjan. Duuɓi 7. Min ngari ɗo. Abou Thiam arti min ngari ɗo. Min tawi mo huufi ɓiɓɓe ɗiɗo min kul. Min mbi ɗum no woni. Ɗanni ɗo duuɓi 7. Min ngarta min tawa an debbo ɗo huufi ɓiɓɓe ɗiɗo ɗo ɓe daña. Wadde o ƴetti ɓen ko caggal makko. Yii. La ilaha Ko wiyere, ko ɗum wonno woni wiyere ko cere makka no ala, laalo. Heɗo noon ɗum ko an jaɓi ɗum. Yii. Min banam gorko artata taw ko ɗum ɗo e galle mi accira ɗum noon. Ha laaɓa cer. A wawa. Accan kay ha laaɓa. Mbiɗa ɗo. Ɓe ɓe jarani nangude. Wonɓe mo galol. Ko ɓe fiiba mo joɗo mi hoore. Ɓe ɓene jogii tan. Jamma fof ɓeɗo jogii burlaji maɓɓe tan eɓe dillina. Ɓe ɓene mbaɗa tan eɓe tokka mo mo yara. Walla ni ko yara. Kanko kay ko nde ɗo nde alay sago. Alay sago kay oɗo bone. On jarama de, on jonni. Wallahi Allah on jonni. Wallahi astu, an, an, Hoore an, ni, astu ka an, kulɗo an, korko an noon. Ndiyam, an, an, ɓe pondi, an, ɓe jara. Onon, jere. Onon Astu, kay, aɗa, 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 aɗa huli korka. Wallahi mi Korka, Wallahi onon kay on kulani korka, so ɗon kulno korka, kulon Allah. Ka, Allah. Ka hol. Oɗon nguuri tan e Ɓeɗo kam tebbuli kala yimɓe. ko hoɗum. Jamma ñalawma suba kay. Jinneji moye dow min walla ɗum ko? Ah, mbiɗa Abou ɗannima duuɓi 7 arti tawi Hammadi no huufi ɓiɓɓe ɗiɗo. Hono ɓe gimmi? Hoɗo yo? Mo jibini ɓen ɓiɓɓe? Min kaldata? Onon kaldan, min kaldata, onon huɗaɓe Allah ɓe, onon fusɓe huɗo. Huɗaɓe ko onon. Hol huɗaɓe Allah? Bonnuɓe wuro ne, Ndewe bonni ladde lawol ne, bonni min huɗaɓe, aduna ɓe. huɗaɓe ko Onon onon. ko onon tan kuɗa. Huɗaɓe. Huɗa tan Jiya ko onon. so wonani jiya. E woto heppu. Oto mumɗu. Oto heppu Onon huɗaɓe. tawma. Awa patta ɗumen Onon dande. huɗaɓe ɓe. Huɗaɓe jiya ko so wonani naɗon ɗo. Ene tawma. Onon huɗaɓe Allah huɗi ɓe. Onon gonɓe, Hey, onon gonɓe hey, kulani. hey. Onon gonɓe kulani Allah. On ngala. Miija he Kulol, maaji. on ngala gacce. A yanan. A yanan. Nangaɗo ñoore Bone kay yanan. ko mayde. A yanan. A yanan. Nangere ko nangirɗon min. He. Ko min nangira non. Ko nangirɗon Kon min. hoyde. He. Kono mbiɗo tan oɗo on jiɗa yiɗɗum. Mbaɗi pullo. Ha? Oɗo noon jiya ɗum Sa ɗo. wi feere teep. Feere e horum teep. Wallahi. Ɗum de woni. Onon kono hoyɓe. Hoy ko onon. Gacce ko ndewi on. Kadi yoɓe njar Gacce kay ndewi tan koye mon. Kadi on koorani. Wallahi. Min koorani, yeɗa wawi ittude korka Aɗa ɗum woni korka. Hunuko ma hoora. Jungo ma hoora. Wallahi. Ñiƴƴe ma koora. Gite ma koora. Ala o ko Ah? dimo. Ɓandu ma hoora. Terɗe ma fof koora. Dimo. Onon noon, oɗon jooɗi, oɗon jogii nebbam mon diwlin, oɗon ngulni haa wuli, oɗon jogii tamate mon e basalle mon, oɗon cahata, oɗon ƴakka. Wallahi. Oɗon totta min. Tewu jamin ɗi oɗon ñaama. Ala ono ko nanɗon walla ko jiiɗon? Allah hokku onon Feeje mon boni on mboraani. Ala, mi Ay, accata. ɓe ko delenkaji gallo. Delenkaji kay ko onon. Ɓe ko ronkanaaɓe. Minen noon ko min resaaɓe ha, Mbawi lamjoɗon mbawi laañal. Minen ko min resaaɓe, ay minen. Ala mo Minen ko min resa. resaaɓe ha, Koye ha cuuɗi amen Ɗo ala mo resa. Hokka Ni mas- ton. Ay an noon. Ni mayto. E heɗomi. Ni mayto. Mi nanimo noon ka Ay, bone. ko yiɗa on. Notomi noon. O diwi wonde bone. Ala yo heɗomi. Yiɗa on. O kay Mi nanimo noon ka bone. Kono noon sa bone, ay min bone, mi nanata, mi haɓata bone de, min bone, mbaɗa min koye womeram. Heegi. A nani? Mor. An, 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 ko gonɗa an? Ko nanɗon walla ko jiiɗon? Min accuse on ka ko Amen, no wayni. Mor rey koye mon. Joni minen tawi. Ni woni Minen tawi. Minen tawi. Hande minen tawi. Ko gonɗa. Ko yimɓe. Mi hulaani ma hay seeɗa. Ala min yo memam. Ko ɗo tawmi mi hulaani ma. Ala min ko cubbalo mi hulaani ma. Ndaaro no feewi. Hay hulaani. Ndaaro. Hesa haɓere. Sa hesa haɓere. A takka yimɓe o mbaɗaani. Onon gonɗo fof ko sofde. Onon gaccidaran ko gonɗo ko onon. Sini wona oɗo ko jumu. Wallahi ma famdunaɗo ɗo. Onon ko jumu. Mormo ono hoyɓe, hoyɓe, ono hoyɓe. Onon hoyɓe, onon bonnuɓe galle. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Seeɗa walla ko an woni mo hoorani. Onon ganda ko Allah wiya ko tagi ɓe meƴƴera. So ɓe kaali tan ɓe jaaɓoro ɓe. A waawi tekkata hala yimɓe ɓe ƴettata ɓe paara. E d'accord, hello, hello. Waaw, woni hello, hello, anen hello. Lahal yimɓe ɗumen. Eyi, momin jaadema. Kedde, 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 kedde. Jaasi. Tinne kedde. Sabu Allah nelaɗo kedde dañon baraji. Kedde dañon baraji. Kedde dañon baraji. Woni faɗo ma, woni bula ma, woni sabunde ma. Kedde dañon baraji. Ko ma lora ham lon ngal. An kay ka jasa tan ko ɗum tawi ceekana ɗaɗi. Kedde dañon baraji. Ɓuri, ɓuri tiide. Bisimilla. An ka heɓi wutteji, ka jasa tan kono a heɓi wutteji. Wab, wab. Yamana ka ko. Wab, wab. Aha. Wab kay ha moƴƴa, wab ha moƴƴa. Totto, wab. Ala minen komin hoorɓe. Ala wab tan, wab. Komin hoorɓe. Wab, wab. Komin hoorɓe minen. Wab, nda wab, wab. Ala. E kamɓe gasɓe, kamɓe ndax ɓe ko koorani. E mbimi. Heɗo gaay, heɗo gaay, heɗo gaay. Minen komin rewɓe, min korta lewru ha gas. Mor mon. Mbimi. Aɗa wonɓe ñoode. Balle kam seeɗa dañon baraji. Mor mon. Min ballima. Kamɓe yarɓe ɓe, onon seliɓe yarɓe ɓe, Allah subhanahu wa taala ƴeewo on tagɗo en o. Allah kam wi ko korka mon on tout boni, on gasi, on gobbi, on ngala baraji. Kamɓe tooñi. So ɓe tooñiima, ina jogii no aɗa yoftoro, so wonta wona hare, wona dugo, wona yenondirde, moƴƴaani. Mi tampi on ɗo wiide lewru koorka, ko lewru yurmeende de, lewru daɗal de, lewru malal de, wonande malaaɗo noon heɓata ɗum. Mo malaaka o heɓata ɗum de, mo malaaka o dañata ɗum de, mo malaaka o so tawi joomum wiyaama tan wiyata kañum ne yoftoto. Ngoppe fitine, ngoppe hare, ngoppe dugo, ngoppe malli, ngoppe ñoore, ñande fof haalaama, ceernaaɓe kaali, human binneeji kaali, fof en kaali. Neɗɗo noon so a woppaani teftaade neɗɗo tan, so bonɗo, o bonnorma, so jaasɗo, o jaasnuma, so keefeero, o wattuma keefeero, so neɗɗo bolle puuɗi, o wattuma neɗɗo bolle puuɗi. Min ko ɗum njiɗmi caloɗon ɗum. Kamɓe kala ko ɓe mbaawno waɗde, on poti rip. Koorka mon on fof tuubani, so wonaa tuubanon Allah, tuubane Allah. Tuubane Allah. Kala ko mbaawɗon waɗde. Min mbaɗaani ɗum. Min mbimi kala ko mi annda ko mbaɗɗon. Mi naamndaaki kadi ko mbaɗɗon. Kono min njiɗmi famminde on tan ko geɗel gootel. Njarlondire onon fof, njaafondiron koye koorka ngonɗen. Yimɓe so tawi on njarlondiraani, on njaafondiron, nganndon koorka mon boni. Ñalla ñaamde. Gila subaka haa hiiri, a alaa koorka. Ñalla jooɗaade, gila subaka haa hiiri, a ñaamaani. Aan e ñaamde on poti. Tuubane Allah. Gooto mon fof. E d'accord, yo, d'accord, heɗo, tinne balle kam sabu Allah e Nelaɗo muɗum. Min tinni. Kon juulɓe. Juulɗo yo dañ ko huɗi. Juulɗo yo dañ ko woppi. Juulɗo yo reen toto lewru koorka wonaa no cikkirton ni. Mbeleɗa kaala, mbeleɗa konngol ma, mbeleɗa ñaama, mbeleɗa njara. Wonaa noon Allah yiɗiri. So ɗon njiɗi yurmeende Allah heƴa e mon, so ɗon njiɗi Allah walla on, so ɗon njiɗi gondene Allah, so ɗon njiɗi Allah faabo on, so ɗon njiɗi Allah subhanahu wa taala newnan on moƴƴere, tiinude sabu Allah e Nelaaɗo muɗum. Ngoppe haala. Onon ɓe fof kon gootum. Onon ɓe fof kon gootum. Enen fof ko jiɗɗen ko Allah, jiɗɗen ko heɓde moƴƴere Allah, jiɗɗen ko heɓde yurmeende Allah. Eɓe yurmeende Allah nde noon ina yaaji, kono heɓata ɗum ko moƴƴo de. Njehee ko woni haajuuji mon. Gooto mon fof yo tinno yo yaa ko woni haaju mum. Gooto mon fof yo tinno yo yaa ko woni haaju mum. Ay, so neɗɗo tooñiima e nder lewru koor, woppir mo e Allah. Ay, miño, woppir mo e Allah. Ka poɗɗo haalde haala makko, par ce que miño won konnguɗi ɗi o haalata. Goppat kam ɗo. O wiino ñan heen kadi o haalino ɗo, o wi Hammadi, sukaaɓe Hammadi ɓe won heen ɓe a jibinaani. Hannde o tokki ngal ɗo. O wi a ɗanniima duuɓi 7 aɗa woni Côte d'Ivoire. O wi ngartuɗa tawtuɗa ɗo Hammadi ne huufi ɓiɓɓe ɗiɗo. Yo haal hol ɓeen sukaaɓe. Kono wona min ina weli mi min. Yo haal hol ɓeen sukaaɓe he. Almaami tawɗo 10. Kaabu noon. Ina weli mi min. Kaabu noon. Tan weli mi min. So yiɗi yo haal. Kaabu, he, kaabu noon, yoɓe keɗo. Yoɓe keɗo kay. Ɗum njiɗmi onon fof keɗɗon. Min kaabu. Min ko Allah tan waddi en. Kadi min ka kaawa moƴƴo. Kadi min oɗo galle, min komi garannoɗo heen tan. Min kadi oɗo Allah ne waddi min. Ko bane debbo kono Allah ne waddi min kaabu. Min so mi ari ɗo ene mboɗo yewtida e oɗo tan, kamɓe ɓe cikkat ko goɗɗum. Min kaabu won ka anndira kam min. Min gila gonduɗen ɗo e ngoɗo wuro faade hannde, min anndira ham naafigaagal. Anndira ham nguyka, anndira ham fenaande. Saha ko foti e lewru korka, mi ara haa e galle ma mboɗo bonna ɗum. So ɓe njiidi kam e oɗo tan, mbeɗa yewta tan, ɓe mbiyata ko naafi. Hannde ɓe mbaɗa barke. Saytane o ari. Jooni noon ɓaadi, jooni noon ɓaadi kam ɓe mbaɗa yiide mi ɗo. So ɓe njiidi kam e oɗo tan ɓe cehan. Pour min mi wasa jiibde ɗo. Mi haada tan ko Ala jiibi. Arɗo. Arɗo. Ala jiibi. Galle maɓɓe ko naafi. Ko ceerno. Arɗo. Eyyi, jooni. Mbimami. Min tawata ɗo arɗo. Eyyi, d'accord, oɗon nganndi hol njiɗmi. Oɗon nganndi hol ko njiɗmi. Mbaɗaɗo ma o tawte ɗo. An a yaltan galle o. Ɗo. A yaltan galle o. Oɗon nganndi hol ko njiɗmi. E min ka mi yiɗa bonirde ɓe nedi. So mi boniri ɓe nedi tan ko an boni. Addi o ko yiɗa bonirde ɓe nedi. Jooni oɗon nganndi hol ko njiɗmi. Oɗon nganndi hol ko njiɗmi. Oɗon nganndi hol ko njiɗmi. Njiɗmi ko jon jarlondir, jaafondir. Minen so mo so ñalli waali yo hollo sernaɓe. Kala e mon noon kadi giɗiɗo, kala e giɗiɗo ƴettidde konngol. Oɗon jarlo, oɗon jaafo, on itto naatde aljanna. Min ne oɗon jarlo, oɗon jaafo. Ɗum ne nananmi aljanna. Ɗum. Nen Hammadi. Nen Faye. Oɗon jarlo, oɗon jaafo. Ñaamo dokkuma mi hokkam ñaamo. Yo. A wela. Gonga ni hay dara mi wiyani, hay dara mi wiyani, kono oɗon jarlo, oɗon jaafo. Nangu junngam ngo. Min ko mi gorko ma Allah waɗi. Accu jooɗi. Accu bonni ɓesgam ngu. Eyyi, jallo jaafoɗa. Yo haal hol ɓiɓɓe he ma. Jallo jaafoɗa. Eyyi, jallo mo jaafoɗa. Ɓiɓɓe ɓe haalɓe. Jallo jaafoɗa. An accu wonde naafi. Jallo jaafoɗa. Ala, ala, hol ɓeydi. Hol jallo, jallo nde jaafondiron. Jallo mi yaafo. Jallo mo jaafoɗa. Joom galle ma. Taggu junngo. Yo. E ke on jaaraama. E fanmi doucement. E moƴƴi. On jaaraama. Merci. Yalla waɗan en. E kay kaw. Jaaraama ka moƴƴo. Yo Allah newnu. Jaaraama. E on jaaraama nenen. Yo Allah waɗ jam. Jaaraama no feewi. Alhamdulillah, jam. Jam caggal mon. Yehe puso yon wuro hay. Yo Allah waɗ jam walla moƴƴere. Yo Allah waɗ jam walla moƴƴere. E kay. Ɓe, ɓe, ɓe. Pusa wuro ngo. Ɓe. Andi si ɓe. Ene ko hulɓini. Ɓe dewi hulɓinaade. Ɓe dewi hulɓinaade. Min mbimami. So ɓaƴƴa han, no ɓaƴƴa ham de mi hul. Ɗum ko goɗɗum ni. A meeɗa mi, an neɗɗo hay calculta oɗo bone ko mbiyata ko woni lewru korka, korka, lewru korka moƴƴo no waɗi wonde. Khadija yo bone. Ala o bone kay, o bone kay haalata. Wona aɗa anndi kam ko ɓe nannguɓe. Nanngal kay diwata ɗo. Nene Astou, aɗa anndi kam koye maɓɓe ngonnoɗen. En jandima tan de, kono kam mbaɗa anndi wonde ham. Mbaɗa annda ko ɓe kulɓe de, sa jandima tan ɓe kula. Iya, wadde nappude ɓe jeeri, kono kam ganda kam ko ngonnoɗen dow mum ko kam Astou moƴƴani. Te lewru koor, ko ma Allah yaafo en tan. Ko ma Allah yaafo en tan, Astou. Min kam mi yarori ndiyam goto. A yari? A huuli, a yari? Sabu hono ni ene kay. E kay. Ñaagoɗen Allah tan yo haalnan en. A jaaraama, ala honno kam mi sikka, a jaaraama. E kay, sa yettinɗa noon. Hakkille noon ko kalano. E kono noon tinno oto wadde maɓɓe nani. E oto wadde maɓɓe ngari kaabu ko moƴƴo, mi yiɗa waddude e rewɓe makko tan. Ko moƴƴo. Kaabu wattu hakkille ko kalano mami. Eyyi, mi faami. Ala caɗeele.